بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Deerɗiraaɓe wondaaɓe nder faada Moodibbo Aminu Ngawndere Adamawa Cameroon, to Jawmiraawo muuyi, en mbolwan haala Allah be haala Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naane ma Jawmiraawo wi, "Ati'u llaha wa ati'u rasul." Waato ɗowtane Allah. Allah ɗo doole en ɗowtana mo, kanko tagi en, waddi men saare duniyaaru. Allahu allazi khalaqakum min da'afin. Allah on tagi en diga tampere yaake ɓii Aadamaajo danye wara duniya. Ko innde fuu o walaa hakke talakaaku, deerɗiraaɓe julɓe, innde fuu o walaa. Jawmiraawo waddi ma duniya, ɓaawo ton a mawni, a waɗi sembe, a lori haa yeeso ton, a lori a waɗi ndanandi, haa a warti fahin a tampuɗo ba naane go a maaya, ɓe etta ma ba ɓe eftino ma yaake ɓe eftino ma a wara duniya, ɓe ɗo efti ma saa'i ma nder leppi ɗo, bako ɓe tefane limse ɗo, nonnon ɓe eftata ma, ɓe lorna ma haa qabriire. Deerɗiraaɓe julɓe, duniya ɗo huunde meere, duniya ɗo huunde banja. To ni a de'iti, to ni a watanay duniya hakkilo, duniya fasa ma, warta a ɗaɓɓita duniyaaru, an ka a ɗo jaggana duniya tan jemma be naange. Kanjum jawmo deftere wi, "Wa kam ɗuuɗi tajma'una ma la takuluna." Ɗuuɗi on ɗon mofta ko on nyaamataako. Ɓii Aadama ɗo, ko haɓdata ba o mofta diina Jawmiraawo. Moftu diina Allah, huwan diina Allah, nananu Allah, nananu annaboojo Allah. Deerɗiraawo julɗo, Allah mari risku, Allah mari talakaaku. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi ghayri hisabin. To ni a huli Jawmiraawo, a debbo, a gorko, a mawɗo, a pamaro, a boɗɗo, a nyiduɗo. To ni a huli Allah, wallahi tallahi a dullata no a waɗi duniya be lahira. Amma to a wi a geddo Allah, a huɗata Allah, a yara bone duniya go a heɓata nasaraaku. Kala gal a tiiti pat a heɓata nasaraaku. Deerɗiraaɓe julɓe, ko en ngatta pat haa duniya ɗo, en artunu diina. To ni a ardini diina, deerɗiraawo julɗo, billahi laji, to ni diina Allah ardini yeeso, wallahi haa a tiiti pat a heɓan nasaraaku. Haa a tiiti pat bo Jawmiraawo wallete. Amma to ni a ardini duniya yeeso, a hoosi diina Allah, a waɗiri ɓaawo maaɗa, sey nde a yiɗi a huwata diina Allah, sey nde a yiɗi a juulata, wallahi tallahi a yari bone ma. Kanjum Jawmiraawo wi, "Wa laqad zara'na li jahannama kasiran minal jinni wal insi, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am aw adallu, ulaika humul ghafilun." Jawmiraawo wi'ata, o tagi hiite jahannama ɗo dalla kuuje tati. Dalla ɓiɓɓe Aadama be ginnaaji. Nden bo dalla aybe ɓiɓɓe Aadama be aybe ginnaaji, aybe man aybe tati. Lahum qulubun, ɓe ɗon mari ɓerɗe, ɓe waɗata hakkilo be ɓerɗe maɓɓe. Hakkilo bo ngo diina, ɓe watata hakkilo diina haa ɓernde maɓɓe. Ɓe hakkilanta diina maɓɓe, ko ɓe watta pat, ɓe hakkilanta diina Allah. Wa lahum a'yunun, ɓe ɗon mari kolɗe gite, ɓe ɗon mari tame gite haa ɓandu maɓɓe. Amma gite man ɗo, ɗe laarata asama, ɗe waajitora, ɗe laara lesdi, ɗe waajitora, ɗe laara mayɗo, ɗe waajitora. Wala gite maɓɓe ɗo, kuuje duniya on ɓe mari haaje laarugo. Wa lahum adhanun, nda ɓe ɗon mari noppi. La yasma'una biha, ɓe nanta hayru be noppi maɓɓe. Goɗɗo feere gal hayru kanko a wi mo pat o nanata. To deerɗiraawo julɗo, sey Allah wi ɓe ɗo man ɓe ɓuri dabbaaji ma sarru. Ndikka dabba, kala goɗɗo mo nananta Allah, mo nananta annabiijo, mo nananta saaro maako, mo hulata Allah, ndikkana mo, ndikka ɓoosaaru dow maako. Ngam ɓoosaaru to ndu waati hande haala timmi, amma an hande to a maayi, wallahi a wasmitan ko waɗi daada ma danyi ma waddi ma a wari duniyaaru. Deerɗiraawo julɗo, en hule Allah. To ngam man, haa ɗo en haaɗi haa darsere, waato nam nde ɗo, 660, 45, 74, 40. Moodibbo Aminu diga Ngawndere Adamawa Cameroon. Deerɗiraaɓe julɓe, mo mari haaje nattugo faada amin, o wolwana mi be innde maako, be innde wuro ngo o woni, mi nastinan mo faada Moodibbo Aminu Ngawndere Adamawa Cameroon. Annabiijo, Allah wi'ata mo, Allah wi'ata annabiijo waaju, waaju nafan. Waaju ɗo nafan ɓii Aadamaajo marɗo imaanu, amma ɓii Aadama mo walaa imaanu, waato na a waaji mo be a waajay mo pat fotan, nafataa mo. Kanjum Jawmiraawo wi'ata annabiijo Allah, ba Abu Jahali en, ba Abu Lahabi en, ba Nabiru ibnu Haris en, bana Walidu ibnu Mughirata en. Kamɓe ɗo, waato nam, a waaji ɓe be a waajay ɓe pat fotan, kamɓe ɓe nuɗɗinta Allah. To ngam man deerɗiraawo julɗo, hulu Allah. Mi kam, ɗo on tan mi accidata men. Hule Allah, waaju man wari ragare. To ɗum yotti mon bo, bidiyowol ɗo, kala mo ngol yotti pat, yerɓa ngol yeeso. Mo huli Allah, o heɓan nasaraaku duya be lahira. Mo wi hulata Allah, duya ta o laarata, wallahi Allah on mar duya be lahira. Allah on mari duya be lahira. To Allah yiɗi a tefa duya man, a dogga funa be hirna, fomina be woyla, wala ko a jibtata. Lahira bo Allah wule. To Allah renu en be masibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko en hefti Allah hawtu en ha mbajaari, ko en wofi bo Allah yaafu en.